mi photo ji din woni gonga ba wona gonga ba min mi wawata confirmude dum taw parce que sellu balde ko njatigijo am meden weldi malado kadi ko singirawa meden weldi ko menen wonno ko parti teddungal no hakkunde amen bon pour le moment parce que min goto e mabbe halnallan malado c'est un jeune frère o halnallan sellu balde tigi c'est un jeune frère mais c'est un de mes responsables on fami alaji sellu aray informa ka si tay haray tay ko gonga be yayi tombe informa jama on mi ala hawjude halugol dum don min ko minata yimbe ben ko be jebilo tay be yayi ba be haliba si be photoji alla taw harana gonga mais si tay haray ko gonga mi wata innude ko gonga mana fenande parce que onon journaliste be ngaray onon kadon doa yaade landobe si tay be yano tom ma be yahali ton on ti wata holade photo parce que adna on ka wonden do joni ido ngandi piji buyno wadede adna on joni nder adna on goddo no jetta photo goddo do sanza jetta video goddo fabrica piji din bon haray ko dum mi way halde dum no tawi ko photo ji mabbe mi holaki taw ha kambe tigi be jirri to non mi wata de décision taw bay nami woni président IFDG on nami woni responsable be do ton min ko militant jo engagé mais titre on hande titre on no jandi ka parti malgré hay sim joga ki responsabilité tidudo ka parti mais comme membre de la cellule de communication mais Allah wadi wakilare hande ila hikki nokkugo ka parti kono mi wawata halde dum don tanke kambe tigi les concernés kambe tigi be jirritaki be holli be yadi e dumbuya ko non dalilu mun ko wongol ministre ka ko honnum ka be foda hondum ko fodari honnum be foda parce que on ti wata yade tunge lamu ngun ni hara be yewtina be yewtanali hara be foda goddum go hara ko fodali mabbe nin ko yagol bonna inna jiba e parti IFDG on ka ko yagol gollana lendi hara be wadali wono be wada wobbe wonno wadirde ni hara odun non on ti hara no hedi bay ko menata bundo ko hedi dum o kumpa onno yeso e ti kumpa buy iwi no ton a bawto mabbe buy iwi no ton kono min nabe do iwi ka IFDG de taw buy iwi no ton be yahi ton wobbe no fanki wobbe kan no jokki innugol be bonna e parti on hara be wontide lamu sori ben mais min mi wata innude taw honorable Sellu Balde mon ami et honorable et commande et trésorier o malal be yahi ton be démission IFDG parce que be wadal taw lettre ji mabbe din président on kadi duma naki ko tuma kambe tugi concerné ko kambe burata yewtan fami ndeng min sina fi bay la marani on teddungal mi wata no jabade mais on yaay lando dembe kan parce que fendo ko dum wona haale de réseaux sociaux ji mare ko minata militant be ben kadi yo be jebilo on fami piji dim fo fejje ala ko woni fejjata Ablaye Wade do paraître que fendo no opposant o perdu no cadre be makko ben fo kono dum hadali o hebi lamu ngum on fami kono min mo wata inde do Sellu Balde iwi IFDG malado IFDG parce que be wada lettre de démission mabbe on be halanali président on jonde hedibe ko kambe woni concerné ko kambe andi si ko gonga ma ko fenande ko kambe on wawata démentir sur des pression mabbe démentir sa photo ji